gawlo miskineɓe. So wonti gawlo awlata ko yimɓe ha yaltina moni kala ɗo ummino, min komi gawlowo yimɓe ha artira ɗumen to gummino. To yumma men Hawa e bammen Adama arɓe mehɓe hotoɓe ngaluji nawrani, komi gawlo mo jogaki hoddu sindaki molo gaskinowo miskineɓe, ñoolaɓe ɓittaɓe hamƴaɓe, yunginiɓe ɓe piitotako gullittako ɓe disnetaki ciftortaki, almudon kon jangani janginaka, dari kon e laabi juuɗe ine porti ine jalloro buroren. Yo Allah jokku balɗe men, moƴƴina jango men e boli ɓure darna en. Komi gawlo wumɓe worɓe e rewɓe ɓe ɗowata sukaɓe ɗoftiɓe eɓe pilpiltiya e beddaji eɓe jeliya eɓe beytiya. ɓural ɓure jomiraɗo mo ala mo ɓuri yidde so wona nulaɗo. Komi gawlo wofruɓe laddoɓe ɓe keñaki, yowitiɓe e rokkoɓe mawɓe nayeɓe ɗo gotel joɗiɓe, ɓe defi bandiraɓe ɓe cabbaki hay batte so wona mayde. Komi gawlo liggotoɗo seeɗa yoɓeteɓe, ɓe caɗele kadi toppitade hirande e bottari no fotiri yobde luwas no haniri, liggotoɗo gonɗo e gorondi leydi tagɗo ko ine hutore, jeeyowo ndolon mum ha wurna galle mum, ndolon jawokon kon jawnaki galɗin kon alɓuɓe ha tiiɗi dadiɓe saabu ɓeydade siɓade kon, liggotoɗo mo janginaka findinaka mo hay batte newnanaka. Komi gawlo kala woytotoɓe hamtotoɓe ɗawaɓe leydi ngakkiraɓe ndiyam e kura, jowodirɓe e barakuji lemodirɓe e cuuɗi tibaji jurbitiɗi. Komi gawlo remoɓe leydi femboɓe, toɓo e ilam yoɓitiɓe hutortoɓe kaɓirɗe jalel jambel jindagel lugel e cakagel, kaɓirɗe gaddoje tan kiragel e galeyel soko ɗe gona diwtoje caɗele men, dimtoje saqqaji leyɗele jowitiɗe e men, ala ñeño ala ñeñaɗo, ala dimo ala dimajo, yimɓe foof ko gotum. Dimagu fawi tan ko baɗɗe e bolle moƴƴuɗe, dimajo tan ko janfiɗo leydi mum. Dimagu fawi tan koy e daranade hirande leydi mum, ɓamtare kisal, pinal, towal kisal. Miskineɓe woyoɓe hande jaloyoɓe jango, jalkitteɓe hande jaloyoɓe jango, sabu aduna way kono yirde koko yirloto dartotako, way kono hendu dogoru ndu faltotako, ko yettima foof waynimama, ko yetti caggal foof wattinta ko yeeso. Miskineɓe hankkandi jananama ngalu alɗuɓe sirete koye keceji mumen, mboɗo soyno pundi ndi yiyetake, mbiɗo nana digango ngo hettetake, mbiɗo soyno yerɓande leydi ndi alanaka lekki. Dartolgol miskineɓe mette wukkitoyoɓe, asaman ranganoyoɓe, fenade ɗuggitoyoɓe, geƴƴelle taƴoyoɓe, pinal leydi himmiranoyoɓe, ɓamtare yanje heñortoɓe ngalu leydi foof wattoyde jeyal leydi foof, kutorɗe leydi foof jeyal leydi foof, ha sukkoyo jolɗe leydi foof, ha natta saɓɓitoyade liggotoɗo foof, siptoyade miskineɓe foof, sabu aade nattoyde siɓoyade aade bandum, sabu heɓoyde moni kala fodde mum e piindi leydi mum gummidi e warñede mum. Mamadou Samba Diop, sawtowol Kan Amadou.